musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe ayawo weltare tv weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique so daneri filtima ɓaleri buuɗal yurmeende fere feeñay windere feeñay ɓataake bindaɗo naasaande nogasi ɗiɗi bowte hitande ujune ɗe nogasi ɗiɗi ɓataake men faati koye laaɓal kame cellal ɓalli kala ñande alhamisa weltare tv ene heewi arande men ko faate cellal ɓalli kame laaɓal kala nde tawno fulɓe mbi afo ngalu ko cellal afo cellal ko laaɓal laaɓal noon ko aan sa laaɓi tan a hisat e kala fannu noon allah subhanahu wa taala ne yiɗi laaɓal l'islam ko laaɓal sa yiɗi jabanede duwaw a yiɗi wonde neɗɗo celluɗo a yiɗi wonde neɗɗo kisɗo ren laaɓal e kala fannu noon laaɓal woni neɗɗo laaɓal woni diine kala ko laaɓi yiɗe hay saare galle a tawi sukaɓe ne galle ɓurguel laabde ngel ɓurɗa yidde sa are galle a tawi sukaɓe galle walla tawi sukaɓe ne goni nokku ɓurguel laabde ngel ɓurta yidde ƴettude neɗɗo kala ɗo woni yo laaɓ o laaɓa suudu o laaɓa taarode o laaɓa ndefirka o laaɓa kala o laaɓa ɓandu o laaɓa ɓernde o laaɓa hunuko o laaɓa ñiiƴe o laaɓa terɗe neɗɗo yo salo ala mo ala odeur kono rento jogade odeur mo ene lora yimɓe neɗɗo so o laaɓi kala jiiɗomo horsinanmo kala jiiɗomo yiɗanmo heewɓe e yimɓe noon gandirte tan ko laaɓɓe to banggue ɓandu joddoɗa e neɗɗo tan ganda ko laaɓɗo guila e ceguineji tawa ceguineji ɗi ne kolña ne fewna daneri woni dow ndi ne itta ha laaɓi omo siwlita to banggue on fannu allah ko joɗɗo ne yiiɗi ko yooɗi allah meeɗa sifade deftere mum ko soofi to banggue aljanna ko fodani jiyaɓe makko allah ko joɗɗo omo yiiɗi ko yooɗi allah ko laaɓɗo ne yiiɗi ko laaɓi allah ko uurɗo omo yiiɗi ko uuri neɗɗo o laaɓa segene o laaɓa nofuru o laaɓa o fewna hoore makko ha jiiɗo kala horsinamo tawno ɓandu neɗɗo e hoore mum wonko sohli e mum won laaɓal ngal ɓandu ma sohli e ma laaɓal ñiiƴe laaɓal ɗemgal ñiire ko tunwata kala ɗemgal ɓuri ɗum wawde tunwo sabu ko ɗemgal yarata ko ɗemgal ñamata ko ɗemgal dasata kala sa mucci tangal koye ɗemgal heddoto sa yari ataya koye ɗemgal heddoto sa yari kosam koye ɗemgal heddoto sa waɗi jumre e hunuko ma koye ɗemgal heddoto kala ko muccuɗa koye maggal kala ko ñamɗa koye maggal so nebbam mum so kirmasi mum so lamɗam mum so tomate mum kala ko wawi wonde sa wufƴima ñiiƴe yahat ɗemgal ne ñaaɗi ɗemgal ɗatani ɗemgal ɗatani ɗemgal ñaat kala ko hagge ɗemgal ko ɗon wonata sa heefani guittuɗa ƴiwata so ɓooyi luuɓat woni hunuko ma baata ɗum waɗi noon sa socci ñiiƴe ma soccu ɗemgal ma so hunuko ma laaɓi saɗa yara ndiyam aɗa welto saɗa yara ataya aɗa welto saɗa haalda e neɗɗo honoma aɗa welto laaɓal ne weeli sa laaɓi sa duyima tan allah jaaboto allah ne yiɗi laaɓal yo yeɗ men laaɓal ko ɗon cellal heɓoto
afo ngalu ko cellal, afo cellal ko laaɓal, afo laaɓal ko aan. Ganda rafiji kewɗi keɓato koye taarode nde tawno yimɓe ne kodda e galle taw won cuuɗɗo rafi e nder makko. ɗo suuɗi rafi e nder makko ɗo, so yeehi ɓuftoyade tarodde walla o yeehi heɓloyade tarodde, omo jogui infection ne yalta e makko, aɗa wawi ƴettude ɗum ɗon daña hen caɗele. tarodde yo laaɓ, yo jogo eau de javel mum laaɓa, mbasa amde tarodde ma yo laaɓ. aɗa wawi dañde ɗon rafi, ɓiye ne wawi dañde ɗon rafi, koɗo ma ne wawi dañde ɗon rafi, bawɗo wonde fof ne wawi dañde hen rafi, walla acca ɗon rafi goɗɗo aɗa ƴetta ɗon rafi. ndefirka ma yo laaɓ, guilay boluji ma e goɗɗum, mbasa accude tan boluji mbalda noon ha wiyata heddo ne lawƴe, ko yahata jamma ne heewi. ko kewɗen wiide e kala saaha, neɗɗo so laaɓi e gueɗe tati ene tiiɗi ɗo rafete. jaram ɗam o yarata, jaram ɗam o yarata ɗam laaɓa, kala kaɗa yara yo laaɓ. ndiyam ɗam jarata ɗam fayi koye nde reeduma ndaara ɗam no moƴƴi. ndentoɗa kala ndiyam gonɗam e bedda, mbusuji looma tan nana e bedda ne jeeya rento, lowata ɗum ko jungo, jungo ngo ko ŋañotongo banggueji kala, jeeyowo o wonda ko sama fuu, a anda no lowiri ndiyam ɗam, a anda ɗo itti ɗam, o haɓɓiɗam e mbusuji o waɗi frigo wadde omo ne yeeya e bedda rento. hewɓe dañi hen deedi musanɗi, hewɓe dañi hen tuure, hewɓe dañi hen deedi doganɗe ha tampi. fulɓe noon mbi rentade ɓuuri safrade, pular laaɓɗo ceer. fulɓe mbi ko rento ɓuuri safroyade. jaram mbawɗam wonde foof yoɗam laaɓ, yoɗam sellu. kala kaɗa rokka neɗɗo e jaram ya rokkoɗam laaɓɗam ni foti. walla jogoɗa butel ma jaaha robiñ mbaɗa hen ndiyam aɗa yara hen, kisna hoorema, saabu hande gonɗen koye jamanu rafiji. enen pop ndenden pot goto, o hunde mum ko safako, o hunde mum ko waɗi infecté nder, koko ñawi nder, so haktima ko ƴiƴam yaltata, walla so waɗini hen hay goto wawa heddemo hendu, hunde ko nder koko ñawi, ko waɗi infecté, ko waɗi paali on, walla ko waɗi cooɓe, ko baɗɗo cooɓe, ɗo gandi cooɓe ɗum ne woodi, walla ko maɓɓaɗo haw natti wawde darade leydi. son ndendi poti goto a heɓat rafi o. rabde ñaw ne yawi rabde, basal ne yawi rabde, bonande ne yawi rabde, gueɗe jawɗe rabde ɗe a rentoto ɗum. sa rentaki joni kalkoɗa hen. neɗɗo foof woni docteur hoore mum, ko dafetoɗa ha jaaha to docteur ko won docteur hoorema. kutoroɗa ordonnance rentade ɓuuri safrade. allah addi butelaji, min de mi ƴetti butelam laaɓɗo nani, mi waɗi hen ndiyamam mi hippi nana saram, somi ɗom ɗi mi yara, tawana he kaari rokkam poti ndiyam, ala fot butel ma jara. a wiyaka ya sodoy ɓayde ala moyen, kono jogi butel ma, iya ƴogoy butel ma mbaɗa sarama, ona jara ndiyam ma celluɗam. reedu kala ko naari toon yaltata. ndiyam fayi koye nder neɗɗo, ñamde koko siggete fayata koye nder neɗɗo, yo ñamde laaɓ sella. kala kaɗa ñaama yo ɓendu. ñamde haysoko abbere wotere so ɓendani e ñamde, haysoko abbere wotere nde defata e barme ma, so nde ɓendani, so nde hawre hunuko maɗa, a tawi nde ɗo abbere nde ɓendani, aɗa wawi jeyde sababu ballonnement reedu ma ndu, ñande hen daña reedu hifndu. won yimɓe ne gooti eɓe daña kifgol reedu e gueɗe ɗiɗi ha yetti tati. ɓe keyɗa ha ɓurta ñamde ɓatto, so ñamde ɓattima o ƴakkata ñamde nde ha ɗigga, woni konu less e konu dow, o rokkata ɗin konuji ɗiɗi tan, woni ñiiƴe dow e less ɗe o rokkata ɗe tan, wawde ƴakkude ko waɗi hunuko ha ɗigga o moɗa, o fiyaɗe hunuko tan, o yirgo ɗum seeɗa o moɗa, o fiya longere wonde kede o yirgo seeɗa o moɗa.
ko ƴakkata ko o ƴakkata nana nder ƴuufoya rendu rokkamo ballonnement rendu waɗa hendu ha heewa ma o acca hendu walla o aha o daña jaam walla o ronka fewde so yaha ɓoyna rendu rosto o heyɗa ɗe gueɗe ko gueɗe teskade walla o daña ballonnement rendu wutto on kikiɗe foof ha hirande o ronka hirtade taw ko ɗen caɗele goɗɗe ko gabbe wasde ɓendude ñamde so ɓendani kala nde ñamɗa reeduma dogat walla reeduma hifat ene adda ɗum ballonnement walla keyɗa ha ɓurtoni aɗa ñama keyɗa ha ɓurti ñamde de tan cokkoɗa e mayre joni daña ballonnement ɗeɗe gueɗe kala ne adda ballonnement walla ñamde ko ɓurti e tew ɓolo tan addi tan luukoɗa hen ko heewi sa rena joni daña probléme ñamde yo nde sellu nde laaɓa nde seno an ñamowo ganda no ñamirɗa saabu ne jogui aada ene jogui needi adabu ne jogui adabu needi ne jogui needi ñamde no adabul jima e woodi ni needi dendal hakkude debbo e gorko no woori ni ko nonne needi ñamde woodiri ñamde ko wonki fayi koye nder wonki saabu ñamde yalti koye wonki lamol kala ko wonki koko roosa ha woni ha mawni an ne rokkuma gurdam rokkata gurdam alay sago gurdam dokketeɗam gurdam ɗam rokka gurdam ko rokkata ɗum ko needi sa rokkata ɗum needi moƴƴata wona gueɗal tataɓal terɗe ñaw kewɗo ene heɓoton infection ngaji bonɗi ne wona gorko e debbo ɗeɗe gueɗe tati so tawi a laaɓi a sinime majje ne tiiɗi ɗo dafirɗa to jaram to ñamde e to terɗe lelde kala kaɗa e awra ma waɗi hen kene sellina ɗum ndentoɗa produit bonɗo produit ji rewɓe tan likitaji en conele en goɗɗumen ndento ɗe accu naturel ma sa yi ka faman jaa to gynécologue ma kala ko windanma e ordonnance mbaɗa guitta elmina odeur elmina gueɗe goɗɗe ko wayno infection ngaji walla ko wayno perte jaltoje won perte ne jalta ko normal ɗen ko normal so ɗe batti lubde noon jilli caɗele kala pertal jaltowol e debbo perte blanche ɓeɗe mbiya ɗum wona kala ko en yalta e debbo so wattani lubde ko normal ko ellotoɗo ko normal ko gueɗe kewɗen e makko kono ɓatto gynécologue ma kabramo o faama so wonko jilli hen kadi wonko wayli mbaadi ndi wahlima soyɗi walla watti lubde walla watti ɓuur walla watti waɗede gueɗe goɗɗe ganda wonko jillo e nder gummonɗa law guila wattude raaɓoyde sabu ɓuuri hewde rewɓe men ko rendaɓe wona aɗa rende debbo goɗɗo gorko o debbo ñalla safrade walla safra ana safrata ko kala nde gorko ma yettima ƴetta rafi totta o ga debbo wona wonti lor ɓayde ko ɓunutu ko tabu ɗum haaletake cafroɗen rewɓe nayo ndendi gorko goto hen goto sellani kamɓe nayo foof walla kamɓe fof ɓe defete pop ɓe defete so tawi tan rafi makko ko rafi terɗe ko infection jogui toon ko sans dépend no wayi no sifori foof so gorko o ƴetti tan o tottat ɓe ndenda rafi ɓe ndendi tarodde ɓe ndendi gorko ɓe ndendi lelde ɓe ndendi ñaw kamɓe foof jogo ñaw on ñaw yaha yette sukaɓe mabɓe saabu ɓe jogui sukaɓe rewɓe ni lotto koye tarode mabɓe koye cuuɗi mabɓe goni koye nokkuji mabɓe goni ni foti ɗum woni ko suuɗa e rendo ko ɓuuri hewde rafiji nana cuuɗa ha mbayno leydi rafiji nana cuuɗa aɗe jomum ne safro ɗum ko wondi ga ko ɓuuri bonde mo suuɗe mo deƴƴi sa ɓattima humpitiɓe on fannuɓe maɓe kalani hen ko yaaji rafiji kewɗi dañeteɗi to banggue terɗe to banggue sexe hakkude debbo e gorko rafiji dañeteɗi ko rafiji ɓurɗi hewde rafiji ɗum noon ko alay saago neɗɗo kala ko jilli e ma nattuɗa famde yacco jaha to dokkomo conseil o
kollamo rafima o kalnamo ɗon e ɗon o ƴeewama feere elmina ɗum ɗon e ɗon mbasa accude ha wontoya caɗele walla ha wontoya goɗɗum walla ha mbatta hen jarguede wona eɗen jara noon wone musidɓe men doctoreɓe hande wonɓe e nder réseaux sociaux ko wayno tiktok alhamdulillah ɗum ne weela en won bandiraɓe rewɓe e musidɓoɓe puɗɗiɗen yiide nder tiktok e nder réseaux sociaux saaha kala ɓe gadda hen dogue baɗɗe fayida to banggue safara ayi ɗum ene weeli jiya docteur ma kaalaw ɗemgal ma ne arane haalanma safara ma ne haalanma cellal ma ɗum ne weeli wona koko fulɓe mbiyata ko ɗum noon so tawi tew fo wayino heeñere mi anda ɓe mbiyata ko jambere noddetaki wona ndeke hande won soboyoɓe kewɗo gonɗo nder réseaux sociaux so fof naftanno e mbaadi hirjinde yimɓe faade cellal faade ɓamtare alhamdulillah tinnoɗen hen no moƴƴi laaɓal wona sara musidɓe tedduɓe kono kadi musidɓe tedduɓe en jejjitta jarde musidɗo men Abdullaahi Saane en jaranmo saabu hollum ɗannade saɗani sadi ko ɗannade adda hunde nde yimɓe ne golloro mi ɗannima tan mi mahi gallam mi soodi galleji Dakar Nouakchott Banjul Conakry Bamako mi mahi gallam to mi arti tan mi deeƴi ala ɗannini men ko développement kala gartuɗo dañ ko addori haysoko yimɓe joyo gollo hen daña wiide kam e nder gurdam ma mi gollini haysoko yimɓe joyo lewru fof mboɗo yoɓaɓe haysoko lewru fof mboɗo yoɓaɓe alhamdulillah min de nder leydam mi dañi fartange gollinde haysoko yimɓe joyo e nder gallam mboɗo ñammina haysoko yimɓe sappo walla yimɓe nogas mboɗo ñammini yimɓe nogas kala ñalawma bottari hirande mboɗo wallinaɓe alhamdulillah mboɗo gollina yimɓe joyo alhamdulillah e gurdam ma a woni jontaɗo a woni payodinɗo a woni joom daraja a ɓuuri dokkirowo jawɗi e nayyi e haalisaji mo inde mum haalete taw nafata haydara a ɓuuri on a ɓuuri piilanaɗo bandaji taw meeɗa wadde hay tus sa ari galle mum hay huuɓi eɗa tawata ɗon haydara ala hay debbo mum ñamata yarata inde mum nana bandaji partout taw debbo mum meeɗa yiide hay mbuɗu mum a ɓuuri on woni gadduɗo hande transport bis koko jogori wontude bisuji dogoji e kala banggueji wona société wona dara ko neɗɗo goto wi alay saago woda ko waɗi waɗana diwan mum waɗana wuuro mum ɗannotoɓe autoji ne ɓittodira natta ɓittodirde joɗɗa e siège ma sa yiɗi heblade gummuɗa e siège ma guddita douce naata auto ne doga kebloɗa gayna garta joɗɗa sa yiɗi ndiyam ɓuɓɗam mbaɗa e nder frigo ma sa yiɗi café jara nan ɗon so chauffeur tampi yahaɗano yo oye jokka golle suudu nan nder waɗi climatiseur mum joɗɗa a tampinaka a wondaka jippade lawol ni yidde ñamde a haaɓata par ce que tagui yimɓe jippade yidde ñamde ko foccude koyɗe mumen e hebloyade wona ɓe tuyoro kisa yidde ñamorde kono ɗum ka jooɗiɗo sa yiɗi taraɗa hebloto kebloɗa sa yiɗi yarde ndiyam a yaran ndiyam ne waɗi ɓuuɓol mum a heppata jammo fo ɗogat tan ha jettoɗa sa yittima ñama galle ma wona deke alhamdulillah ɗum ɗo kadi ko ɓuural on Abdullaahi Saane o jarete no feewi ko musidɗo kadi ko mawniraɗo ko korsinɗo en guila 2016 kirjinɗo en eko mbatten ko kirjinɗo en doole eko mbatten ko e kala saaha nde wari Dakar won ko weeɓani ko en jogiɗo musidɓe hewɓe anduɓe en nanoɓe en ene garta ha kota noddata men ni kono enen Allah waɗi min ko en pelata e goto moni fof eɗen pamani ɗum alhamdulillah neɗɗo kalɗo woni eɗen pamani ɗum haajuji aduna ne keewi min Saar mi meeɗa fel tagaɗo jaɓata tawno neɗɗo fof mboɗo famani ɗum kono kanko heñi ko fof so naati Dakar o nodda kam aha tokare mi ari ɗo saɗa joguitta jiidiren sa ala ta jokku haajam hani dañƴatta fof ɗum noon onon bandiraɓe iwoɓe Dakar faade Kidira iwoɓe Kidira faade Dakar eko woni lawol he ko fof on dañi bis moɗon wona tinnoɗon hen no moƴƴi
so jiiɗi hebde oɗon bis mbatton ko 77 410 45 73 ɗannoɗon ɗannule mon moƴƴe. toɓɓere wonde cellal ɓalli ko jiɗɗen naayade. musiɓɓam tedduɓe baniraɓam rewɓe, tinnoɗe no moƴƴi ɓattuɗe suka mon, tinnoɗe ɓattuɗe suka mon rewɓe tigi rigi. on jii hande ko wayno cate UNESCO en, cate goɗɗe loni, Nations Unies, pelle goɗɗe darniɗe haqqe innamade goɗɗe, pelle kewɗe hande ne daro ngam wiide aha ene dari haɓade violence fait aux femmes et jeunes filles. wona aɓe dari haɓade lebte batteɗe rewɓe e sukaɓe rewɓe. aha non onon sukaɓe rewɓe, on mbiyama son dañani duuɓi 17 woron ndese, kono hande suka debbo jaaro duuɓi 13 ha 17 nana woni réseau social tan e weñña hoore mum. a wiyama ya suuro ha 18 ans daña gorko ganda sexe, kono hande a andini hoorema sexe guila 13 ans. a wiyama terɗe ma mbawa hattande jibinde, a wawa jibinde ka baggo alay saago daña 18 ans noon ɓe mbi e gande mabɓe ɗe ɓe jangi jaɓama wona, kono an a watti rokkirde hoorema guila 13 ans 14 ans 15 ans aɗa rokkira hoore maɗa. jinnaɓe ɓattuɗen ɓiɓɓe ɓe kalden mabɓe sexe no moƴƴi, ay terɗe yo haale, yo haale. woto yimɓeɓe mbat terɗe hankkadi no comme bottari kum e kaccitari ni. hande yimɓe mbatti terɗe sexe no comme kumtari ni. a andi kumtari so ɓatima no yimɓe mbayi aybude ni ko a soggat tan ha kejjari, ko rudududu tan ha kejjari, aɗa ñamata aɗa yara elle tan hankkadi an aduna ko woni koye gasde. no yimɓe mbatti ɗum noon ne moƴƴi toɓɓe ɗe kaale e nder galleji ɗi, onon rewɓe ɓe kalde ɓiɓɓe mon de ndentineɓe. aha reen hoorema, sukaɓe worɓe ne hande ne gooti kala nde ɓe telde cukalel dewel gasi. sukaɓe rewɓe hewɓe hande dañi probléme jiya cukalel dewel to sen yel meeɗa resen jogui deral manggal, koko bonni reedu ha tampi, yarat poɗɗe tan bonna reedu, ƴiƴam heddo e nder mum, so ɓooyi watta montude e hoore mum, watta ruytude ne haala jananka, yummum e bammum ɓe takka ɓaleɓe walla takka dabare, taw noon o wondi ko ƴiƴam merere. monto jaam ñande foof, saabu holɗum o bonni reedu koye suuɗayru, o bonni reedu komo suuɗi, o waɗani kirtage ha ƴiƴanom yalti ha laaɓi, o bonni tan ɓiɗɗo natti laatade reedu makko, o bonni ɓiɗɗo natti wonde reedu makko, kono ƴiƴam ɓiɗɗo on e nder reedu ndu enen nde takke nder makko, kala nde ƴiƴam makko monti yeehi dow hoore, hoore nde wahlitto heddomo ruyita, omo haala kecce, omo haala puyka, o wiya kaari acce kam, kaari ñaami kam, kaari waɗi kam, mi noddama ga, mi fayiga, taw ko ɗam ƴiƴam ngabbe makko. oɗon gandi ɓe docteur ɓe ɓattuɗeɓe maɓe kala noon. jomum wa saabu ƴiƴam ma kala nde goɗɗum jilli hen a ruytat, way kono pali ni. hanki so ɗum heftimen mbiyeten ko dabare walla ko ɓaleɓe ene waɗa, kono ko ɓuuri hewde hen kala nde ƴiƴam ma sida naate ƴiƴam ma ha domine ƴiƴam ma, a watta ruytude, a watta wiide Saar Abdullaahi Saar accam, an a ñaami kam accam, mo ɓurɗa wowde, walla neɗɗo tan mo haqqille mum, mo haqqille ma are haalde fo a haala ɗum. paline so yi ha naate ƴiƴam ma a ruytat, a watta ruytude, jabet ne ruytina, wona jabet ne hanguina, ko ƴiƴam ma so goɗɗum jille ƴiƴam ha ƴiƴam natti wonde normal, a natti jogade dinam moƴƴo, wati kono téléphone begowo ni mo écran mum ɗeɓi rufde, a tintat ha audioji ma mbatta falfaltodirde ni natta wonde normal, écran o fuɗɗima ruf, ƴiƴam ma ni so yi ha natti wonde ƴiƴam ma a ruytat. cancer ko noon, sida ko noon, diabète ko noon, pali ko noon, wona
ɗeɗe geɗe kala so yi ha fuɗɗimna nonne kadi ɗam ƴiƴam ɓesguɗam o ɓiɗɗo mo bonnuɗa a waɗani kirtage ha gase ma ha laaɓi ha wiccer walla ni reedu ma boni a bonnanire walla reedu ma boni a waɗani kirtage ha laaɓi andu kam ma meeɗoy kaaɗi an debbo o ma men ha guede ɗum tagui hewɓe rewɓe sahani ara tan joomum weño beñugol bongol ko ɗe gueɗe tan heddoɗe nguuɗe nawa ga ne ure ga ne moome ga taw ko kirtage o woni ko ala ƴiƴam mere nder makko ɗam ngabbat soɗo ngabbe hoore he tan o yahat o natta wonde hoore makko mbasiyoɗen sukaɓe rewɓe weññoɓe koye men hande nattuɓe yidde suurade surtuɓe koye mumen ndentoɗe aduna ne jeese moon ndentoɗe ha dañon worɓe moon deedi moon mawni on gande koye moon teɗe aduna ne jeese moon hol ɓesgu moon janggo ten réseaux sociaux koko moftana aduna ala kala ko majjata kalden e sukaɓe sexe no moƴƴi yoɓe gandu valeur majjum yoɓe gandu fotani fijirede yoɓe gandu neɗɗo fijirta cellal mum neɗɗo fijirta avenir mum neɗɗo fijirta janggo mum janggo ma woto fijir janggo ma sa fijiri janggo ma so ɓiɓɓe ma gari donka dañde daraja woto fijir hoorema ko gonɗa cukalel ko fof micco janggo maɗa allah subhanahu wa taala walla en so buuɗal yurmeende feri feeñi feeñje ɓataake ɓataake men wasiya faade cellal musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Saar Abdullaahi Saar ketki malaki jam yo jaam Allah ñallane musibam tedduɓe